بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين جومي راوي وإن أنه لمن يؤمن بالله onu dino Allah onu dini Allah wama unzila onu dini be ko dippina ileikum fago e modon jomu tafsiru wi ay alquran onu dini quranure onu dini wama unzila be ko dippina ileihim fago e mabbe mana onu dini qur'ana o nuddini ko jippina faago e mabbe kanjo woni at-taurati o nuddini taureta wal injili o nuddini linjila jomu tafsiru bi ka abdullah ibn salamin bana abdullah ibn salamin wa ashabihi esobirabe mako jomu tafsiru bi wan najashi be najashi ke jofu asmahat ibn abjara wato asmahat do manaman be habashin kore adiyatullahi dokkal allah non non man bo inde tokkan jonire o wari fa be jangani mo suratu maryam onani qur'anure do non de jangirte o wi do wala ko sendiri dum be ko annabi isa e cannobe dum do wurta wato ha dammugal gotal wakati man o nuddini fa o do dow laamu laamu ma cembingu wakati ma ko do to awi farisa awi rum se awi najashi ha se mbuduki laamu amma de o do mari gedal be jangani mo ayaje qur'ana se o silmi ha juude sahabojo kanko bo sahabojo wari silmi ha juude mako kanko o tabi in kejo mo silmi ha juude um sahabojo muslimi ha ma ko bo sahabojo
kanjwali jomudab Abdullah ibn Salam ilwi ayat oka jippi dauna janshi nde omai Jibrilu seyeksi annabi jom najashi mai annabi jowi degera o modon mayna ma jotta do wurte en yaha en julamo de dilli ha bagi ato annabi jom aliyi o yahi rayma hafa ha wato ha au julata idi to annabi jowi sahabo en pat wurta be yaha badi'a degirawo modon mayna ma jotta kanko ni asmahatu lamdo najashi nde o yahi o wurti o dari de wadi safuji ha badi'a do jibrilu se dampi koseje daga madina ha hamba zaman ha annabi jo dari man do do lara najashi do wali ha do leso mudum o julimo annabi jowi astaghfiru li akhikum faritanemo toranemo allah yafamo nde o juli o timmini se nafiken aina nafiken ha madina woni se be fuddi go lare annabi jodo o do jula fago ila iljin najashiyin way fago e genderu najashin kero julata aya do ka jippi do najashi jomirawo manki himbe wato tokki be tawreta be linjila kambe bar jari ji diggini be marata be nuddini wato annabijo be nuddini qur'ana be nuddini tawreta be nuddini annabi musa be bar be nuddini annabi isa bo be nuddini linjila laru no bar jari ji man hauta ni be fa wadi sa'a risku wama unzila be ko wama unzila be ko jippina ilaykum fago e modon be nuddini dum kanjoni qur'ana man wama unzila be ko jippina ilayhim fago e mabbe kanjon tawreta be linjila khashiina jomirawi yake mabbe wato de yankinobe khashiina be yankintobe halun min bamiri yuminuto mura'an fihi mana man hato elmino on goto no den o wari hado bo wi khashina o jambi o wayni mana man wato hado gam be yankin tobe peri daga aran man a wiyan ben man ma heba wara yada ay mutawabiina lillahi be do yankina ni allah wato lewru ndudo dum lewru alqur'ana hande lewru do qur'ana jippina wadda ha baitul izzi ha asama duniyaru do den jibrila tokki jippin gole waddugo de ha annabi do sedda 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 ha wadi dubi no gas e nay de do jippa ha annabi do nde timmi jotta kam nde timmi kam mo be waddata qur'anu ha mudum accan duniyaru kugal timmi to ngam man sai fere atawa sura wal guda jibril lo wadganta annabi sallallahu alaihi wa sallam sai fere bo de haje aya ngota aya je didi aya je tati aya je sappo pat do jippa ha annabi joma sallallahu alaihi wa sallam kanyu wadi owi wa minhu ma nuzuluhu mukarrarun tazkiratan wal babu dhaka yunkiru wa minhu ma nuzuluhu mukarrarun den do jippa sedda sedda man do aya je gudde fere jippa lora fuddita jippa sura gongol fere jippa lora fuddita jippa ne didi yota ba fatiha jippi ne didi gol jippi ha makka gol jippi ha madina non non kul huwa ma jippi ne didi wa minhu ma nuzuluhu ta'akhkhara an hukmihi wa aqsuhu bila mira ko wa aqsu zaka wa minhu ma nuzuluhu ta'akhkhara
to der qur'anu man do shoblay gondori ayaje godde fere de sabbiti jippuki man al hukmihi bana jotta aya nangardam nangardam farlidina mahamaka amma aya jippay do hala nangardam farilla do hasede annabi jo hoti a madina aya jotta kam aya wato waminu manzulu ta'akhara an ummi daki takadon dum farilla amma aya jippini kita man ka jippay taw den non jumbare jumbare do dum farilla on farlidina madaga makka amma aya jangini hala jumbare man do jippay sey annabi do hoti madina aya nangal am ka madani kya amma farilla nangal daga makka aya de waduka jippin gala jumbare dum farilla kita ka jippi daga makka jumbare farilla amma aya bo madina jippi an hukmihi wa aqsuhu bil amira wa aqsuhu non ko fol man do se atawa aya do wato kita ka do ha madina aya bo do ha makka wa anta hillun bi hadha al balad batte wa anta hillun man do wangai se ya annabi do hoti madina hafatu makkata alla yordanan mo o wara o nasta makka do be koru aya jippi daga ha makka sahabo en loyya alla am do ka no dum warata himbe on be julan maseto be nyukki wa de de silmu be ma pat be nangi be do tiggio be hande tie wane wangi wobbe sabti doggi acci makka man hoti habasha den alla jippini aya wa anta hillun bi hadzal baladi min tammi yardan goma makka do tammi dagan goma awara a hona makka do ananga de de afarta hado be ma do pat to nda aya jippi ha makka amma batte dagnuki makka man do ha madina wandi kanjo do wiwa aksuhu bil amira wa ma mufarradan wa jam'an warada wa ma atamu shay'an wa mufrada wa ma mufarradan aya de godde fere do jippi kanje tan aya ngota jippi banni wa jam'an warada aya de godde bodde jippi de dudde sura de godde do ni jippi di mudi jotta bana fatiha man ngol jippi ngol fuma ngol kul huwa lahu ahadun allahu samad ngol jippi ngol fuma ngol den tabbat jippi ngol fuma ngol idha jaa jippi ngol fuma ngol den wato suratu mursalati wal mursalati be suratu safi ino di padma di belam yakudo ni fudi jippi di pande wore di lokal di jippi Jibril waddani aya jaman surah jaman annabi sallallahu alaihi wasallam amma wala doftobe kanjon o wi wa ma mufarradan wa jam'an warada wa ma atamu shay'an musayyan wa mufrada aya je godde bo wari musayyan surah ji goddi ma wari musayyan ha to ka en wi daga nasi gul huwa tabbat idza jaa lam yaku wal mursalati suratul safi ulan ami suratul kafi suratul yusuf suraji do di paddi jippi wakati wato kala surol fu gol jippi gol mugo gol fuma gol gol jippi den to jibril wari janganan annabi jo qur'ana man do nana ka to jibril do janga o do tokkita do janga o do tokkita o do habda hebata surawol ko jibril wiata ko do sobita to sai allah hadimo wadi wonon man ankam to jibril wari hebutu tan min wi'ai atokkita inna alaina jam'ahu wa qur'anahu mo bugo de haberne ma na do hula tarufana minon mo bata de haberne ma ko adursi fur fatana summa inna alaina bayanahu wangingo ajanga banno de jippiniri boddo fuddo amin woni anka hebutu tan bukhari bawoton to jibril wari jippi waddi surawol si annabi yo jimbita jibril jangangol nongol jotteri fu hangol timma to o jangi ma o dilla annabi yo bamta hore jangangol daga aran haragan baba manga alla arti wi sa nokori o kafala tansa
ko min janginta ma do ay jita ta ko dum na irum bana jangde men janga jotta be ado tonga di man na ado nada di tike man na wodi wakati fere to a jangi do ko a jangi man fu se a tokkita cheku en be holle a winda ko a jangi man to defte to hadise ji ko million a winda hado kada kanyum ka be samgani ma dum rufata ko to ama annabi jo kanko Allah on wi ko jangen tabo do e jitata dum to Allah yo yajita dum se moyta dum ha bernde mako fa o do janga se onana o acci jangugo to ko jibril waddata man do sa e fere jibril to waddanal musurawl se warda be malaika en doftobe wama atamu shay'an suratul an'am do dengol jippan malaika en dubu sabain jippi di be jibril dofti jibril ha wadda gongol annabi do be do wiya subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah allahu akbar subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar banni be watta be jibril do ardi be do tokki ha be wadda ni gol annabi do be patte wari be jodi bawo jibril jangani gol annabi do hangol timmi be patte wulna jilli den wato alhamdu suratul fatiha di fatihatul kitab man kangol mamala eke en dubuta latin dofti jibrilu ayatul kursi malaika en dubuta latin dofti jibrila suratul yunus malaika en dubu gote dofti jibrila suratul kafi non to suraji goddi hebi malaika en dofti jibrila hakim tedduki ma suraji man goddi bo jibrila man fere mo wandani annabi dani moy gat bo isan nabiyyu bil qur'ani mu'jizatan wa bihatal qur'ani halala da marati bil kalami libulanga izirwatal maqami fa fi balighihi rasinu jazalu hulwun wa fi fasihi wa fi hulwun fa fi fasihi garibu salu fajaddal ludda min al bulangai wal lusna min masadi al qudabai azzahun بقول لا يأتون بمثله وأمه يوسنون ما فها أحد في الخلا والنادي بل عدلوا للهزء والإنادي بل عدلوا للهزء والإنادي بقولهم شعر وأخرى سير إذ هير الوليد فيه الفقر فحكموا الأسياف في الآناء بالقتل والفداء والإيتام nanu faano qur'anu redonde sadori wato de latinde mu'jiza on ka annabi jo sallallahu alaihi wasallam o min gad bu isan nabiyyu bil qur'ani mu'jizatan wa bihatal burhani halla la da marati bil kalami lil bulanga izirwatal magami jotta ko ibnul qais na nanta jahiliya be wari kambe bu allah hokki be demgal be watta la hando ngam heba qur'an wara sadora be fa joda kambe bo wala halal lahan no a jangiri fu a fotay ay tan be lahan no be walleni re bibbi do non non di walenta to di do hippi ma aya di do hippi ma to ko telli ma aya a wiata ko ni Allah hokki be balanga fasaha gabe ba qur'anu to wari ni sankita jaddal al-ludda min al-bulaga'i wal-lusna min masa'il khudaba'i andu be balanga man be wawo be jokkirgol man qur'ana de wari se doggi be tan arani allah wi to ni be don nana be don wa be don mari fasaha be wawan be wolwa be wadda sura goton gol nandata be qur'ana aya ngota sura goton yen salori suraji sappo salori sura goton sappo sura goton salori sappo salori goton salori aya ngota ma salori ma be munyana ma bo fa daga jotta annabi jo wi be allah jippini aya o wi kambe ma be wadda bala aya ka o jangido amma daga jotta o munyanan be fa be mosta buden ma be beginnaji ma be pat be hauta daga jotta ayo mo dubi no gas be wadda mana aya ngota daga jotta ayo mo dubi no gas fa ma faha ahadun fil qala wan nadi wala mu hebi wolwi ha terwere be majlisa bal adalu lil husqi wal inadi sebe na si jancetan be satu gohore
بقولهم شعرنا أقرأ سحر إسحير الوليد فيه الفقر وبفير بيا كاي قرآن له نسيري وبفير بيا كاي نبوديكو وبفير بيا كاي نجيمدي أنمبو يميله تنبودم كون نجيمي من لا أنبو بجيمي من نجيميله بنامارة سالوري تونغمان قرآن له نجيب بيرلو كلا غنيجو Qur'ana pat dole on so anda no ne jippiri jango Qur'ana be fasiro anda no Qur'anu re man jippiri wodi aya je godde fere ha Makka tan godde bo ha Madina godde ha wuro godde ha jahangal godde jemma godde nange godde shedu godde dabude dole on se anda do man fu wa ma yufidu qissatan li adama ma ablisa zali Makka tan tama أو في عارف التحجي إلا في ظهر ذلك ذاك كلا وما به ذكر المنافقين في غير عنكبوتها يعزون إذا يبتن والفرب والودود وفيه غير غير ذا مردود والحبري وابه كثير والثاني كتبوا وليس البر واتكذوا أعملت في الوداء اسمته في غزوة الرداء في الفتح آمن الرسول كالتي تأمرنا الأداء بالأمانة وأول الأنفال ما هذان كاسمان بدري آية امتهاني كاسمان آية امتهاني وسورة الفتح ديبياني ككوسا ينكو فيها أثماني وككوسا ينكو فيها أسفانا وآكلنا لنا أم أودي وقوله الذين هم روي أئستجابوا bisa di warung koko ayatut tayammum bil dhati jaysin aw li bayda tantami law kana arban ma mata lahu ayutabuka abrazat bulahu wa awwalul hajji wa awjatani wa awwalul fati misalu sanin wa hakadha kawatimul imrani fala takun al fikriha bilwani wa suratul lan'ami wal munafiqina wa maryamu ayatu salasatul ladina ismu kurudi niswatin wa isma وَسَلْوَ فِي الْقِبْلَةِ كُلْفٌ سِمَتِي لَيْسَ مِثَالُ أَوَّلٍ بِلَازِمٍ لَيْسَ مِثَالُ أَوَّلٍ بِلَازِمٍ وَبَيْنَ ذَيْنِ آيَةُ التَّيَمُّمِ مِثَالُ ذَيْنِ آيَةَ الْكَلَالَ وَفِي صَحِيحِ وَابِهُ الدِّلَالَ أَيُتَبُوكَ كُلُّهَا سَيْفِيٌّ كَحَجَّةِ الْوَدَاءِ وَالشَّتَوِيُّ أَيُنْغَ ذَاتِ كَنْدَقِ الْعَذَابِ وَقِصَّةُ الْإِفْكِ عَلَى الصَّوَابِ hako en jangi do en jangi ko jippi ha Makka be ko jippi ha Madina be ko jippi ha wuro be ko jippi ha jangal be ko jippi jemma be ko jippi nange be ko jippi shebu be ko jippi dabule na goddo wara dasa tan non be jama mo hato ka jippi anda ka jippi anda ka jippi anda sababu ko jippi ni ayamal a anda moy be moy bo jamti do ayamal a anda bo baaw be jamti me joobu dube annabi jo jabi de do ayaman jamman qur'anu ga se hadise tawe to nanda hadis kam wala na badira qur'ana ka sam wala bal mul ajogata ayota qur'ana se hadis nane ma dum bolle allah bolle annabi jo wara fasira de allah man bolle annabi jo amma halab zutan ha mana kanjema dum bolle allah man gamman bolle allah wara fasira bolle allah hadith wara fasira qur'an ala timmi to awi bolle allah fasira bolle allah ni ado nufa hadith fasira qur'an to kan wal en bi lewru ndodo dum lewru qur'an bukhari fil hadith wal wato abdullah ibn abbas fil wal bukhari jabi wala abdanu jabi hadith al mai abdullah ibn mubarak Abdullah ibn Mubarak jabi gol Yunus jabi gol Ibn Shihab Bukhari lori fillet isnad wa yuhaddathana Bishr ibn Muhammadin al-Marwazi as-Siktiyani akhbarana Yunus wa Ma'marun an-Zuhri nawahu akhbarani Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utba an ibn Abbas Abdullah ibn Abbas wi kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas annabi jo buran himbe pat shaahu o buri duniyar ko do pat shaahu
wa adwadu ma yakunu fi ramadana wakati de annabi don burata sahugo bo konde o sahugo tan amma wakati elde annabi juman buri sahugo adwadu ma yakunu fi ramadana den lo ramadana o buri sahugo den lewru ramadana to don no hokke hatana lewru ramadana nera ujunere dubure wore ramadana dari se oso hokke dubuni lo sunna onna kona sunna sunna man tokka ma bona sunna man dum sunna to tokka sunna man ka tokka ma na ko ka tokka ga mo on a hebi don no saha dubure de sume dari o beddi sahu ma ko man to alhamdulillah wo be fere do sumtina himbe to nayi nani o watano non man jotta o do wala o soyi sahu ma ko man on kena den hina yalqahu jibril wa kana yalqahu fi kulli laylatin min ramadan fa yudarisu alqur'ana fala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khair min ar-rihil mursal wakati annabi do burata sahugo do wakati der lew ramadan o burata sahugo wakati o fottata be jibrila jibrila jippan ha kala le urusu mai pat kala jemmare fu jibrila waran wada musaffa be annabi do jangina qur'ana la rufa de bo fa sura di sappo sappo fa Allahu Akbar. A andi ni be wi'an jotta do be wadana mare ko din dande Jibril kam. Jotta ba irum enen no gonni dairi hajjite men bale en do se en woya. Be no gonni dairi man fu en woya ko en woya bo woy kinan kam. Be wadana mare ko din jotta do dande Jibril on no jangirta Qur'ana. Walmunu annana do ha annana teteki ma do dimba iye ma pat ha ba sentugo. To walun um baba manga bo hajanga na mahat anana gande annabi do bo sallallahu alaihi wasallam abu musa al ashari matan to jangi kanko annabi do wi'a hokkama dande annabi daud abu musa al ashari hokkama dande annabi daud o sahabo do makoro karo kanko bom annabi daud to jangi tawreta ndo o jangi tawreta o timmini fu seto be ho in mai be temerre haw dari o jangi man sahabo jo annabi jo no ka dande mako man den hande ka jibril on warata jodda be annabi jo ha kala jemmare fu ha der jemma de lewru do ha lewru man timma jangi da qur'ana be mako to kanju wadi annabi jo buri sahogo wakati o fottata be jibril ha der lewru man oro janga qur'ana oro wada sadaka ayi o hawta o jangi da jibril kadi wadi en wi modi be wi lewru sumay to dari kam ta jango qur'ana fere ma a bofta dikkon ma be robe ma on hawta on janga ngam sumay to dari jibril waran jangi da qur'ana man be annabi an bonde na amara ka heba na yi da be jibril jibril waranan ma kam na se a hawta robe ma be dikkon ma kadi on janga qur'ana man toka sunna to on jangi do to on jangi on timmini on wada du'a on do'a na ko e mon khairu dunya be lahira amma hidde on do'a na ko e mon on do'a na ardibe ko de mi do mandi modibo adibu modibo shoy wala ga dan mo yerda to o wolwi hala do'a ni o wiato irum wakati ji mari mustajaba wakati el fere minti joy fere minti sappo fere hidde afina madan minti qawel mai sali fere bo seto sali den afina ado jodi rena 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 seto awel mai yotti se adana to a hebi a wafo tiri be awa on mando ta bamti jungo ma se ado ana ardi ko de o wi'a ya min do man o wi ngam ardi do to wodi fa leddi fu on duniya fu wodata an bo to a wodi ka fere ma tan da hatti zare mama debbo mama se salora ma a ye wodu go mama na fa himbe na amma ne to ardi don wodi duniya fu wodi to ngam man wada janga qur'ana man mofta dikko e be roobe hajja en no pat wara badita
wadda himardi a wurtina qur'anu re maunde na yi jotta qur'anu je maunde do bi koy mematade ay ngam man dole on to haybi qur'anu re heba maunde so sedo to le wurtini qur'anu baba on do kan a wara a wet itade a ferla mofta be on janga qur'ana to on timmini se on wada do abu musa al-ash'ari man fil hadith on وفي مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن ويعمل به كمثل الأترج مثال المؤمن جو جنگ القرآن وحوتن ربي القرآن جنگ القرآن لسي حوتن ربا جتا ها حديثة جن جنگتا النبي جو تو ها قطلو بيكو درس القرآن بيجل ما اون درس القرآن نا انفا دانگل تو داري دو baba bingel dursi qur'ana no bedda dama gel kambe ka be lami be tadde waddana be koromje kangeri be waddana be limse aljanna be waddana be boron e be hifna be be meta be jokina be do koromje me do hofna be do kana kambe dursi bingel mabbe dursi qur'ana fa do kam mo dursi do kam babu saru e bingel man e dursu do qur'ana man do ko hebata kanko bo allawiya mi dungani ma an bonde a dursi qur'ana do wodi der bandirabe ma be mi hiti nastani ite kambe do walande nasobe aljanna mi hiti be nastani ite mi dungani ma ayaha a wurtina himbe sappo der bandirabe ma hora be aljanna kanko gana ay dursi do ma o seto on jotta na o seto to na o seto do kanko o seto baba ma ko be dada ma ko laami kango bo be dungani mo o seta himbe sappo kango gana be wolay hala nasugo aljanna mako to do o dursi qur'ana mai hutini rifa na way o da o dangine banita wala hutini na do ko wala der hajjaj en fu dursi qur'ana mai hay himbe dubu 50 bo bari o hutini ri be qur'ana na nahar en be irto di hoti topti musailama do pat dum goni en qur'ana hay rajalun no on fuwa annabi jo wi nyindere goto ne sahabo e wonde julude do nyindere goto mabbe ha hite bo wada fotan be wosere odu mawugo wala mo yotti mo bojango qur'ana rajalun no on fuwa wonde na sobe hite to jangi qur'ana do huti niri on hebata ko en lendare do pat to o huti niray ka dano annabi jo wi annabi jo wi misalu mu'mini jo jango qur'ana hotinira be qur'ana o yibana lemu o way da amuha da yibun warihuha da yibun wa manzaruha hasanun wa malmasuha layyinun faji'ul launuha tusirru nazirina wa tusirru nazirina wa to misalu wa to mu'mini jo jango qur'ana hotinira be qur'ana annabi jo wi no wa ibana lemu lemu je en bofta fande rasul may do ni namu ha la yibun to a metti do noy banda lemu je ma kado kam yeli go wari huwa ayibun ure ngol lemu je man bodo weli mana damu ha ayibun do janja huti ni ya heban bagjari wari huwa ayibun bo be jodi hediti wakati a jangata man do dayibun kayma be heban banjari nder fawati wu nder dikko e ledde fonkalloje pat wala ko yotti lemu to wodi ko yotti no lemu ko bura to lemu be majum annabi do waliran no misalu be majum annabi do waliran misalu amma so wadiri misalu be lemu kanyum modi do yi wala ko buri lemu do hander wato fokal lo di pat kaya mari mari ka pat to ameti do weli to anani urengol man do weli to alari do wodi to abemi do delmi do weli memugo dal non de man boto alari dum do sene ngel do kam le muje bel e man fa lamude man ma acaka lamude man do kanjema be wi ha fasaru hadiso no kanje do lemu lammu dum ka biddo debbo kam ta yara lemu de lammu de do arani to o ziwo ma ziwtan jiwa ko ma man dembo ustal lazza mako
warta ayya gori ko falata musa o do wawi pawne man o wawi manti man na ide bokase o wawa man pawne o wawa manti to ido ho hakiro gorko kan o wawa manti o wawa pawne nyande de fande ma ko do wada ka yimugo do leela gorko man to o wawata yimi bo wada ka wadugo zikiri warta zakira ku kanko ma do wada zikiri anya lahira to gorko nasio wada ka mantu go dum baba wane da wato baba wane wato abaka wane mirira wane o manga si ayya ya du gorko go sanyi o nyanya o do dimba himnero bo inade to insha Allah to yelu mo warta ju de mero ko so da dama to debbo to yido timmida gori ko taw yara le mo lambo ko do amma o wujan o biddan ko na bandu mako bo inal laral bandu gam ho o wogga bandu mako elminan bandu bo ina le mo je bel e do kam wato be wi to a do wala le mo do ko de hajiba ma ko ten di zaman to ten tengu ba ata bandu ma den to a do sigal le mo do le mo je bel e do hader suduma ase dirta ko be maje to ginnaw la sata sudu mama chenalu di doga kika bo soro be le moy bay so dobe na wanzame no hitande rowani no be yetti am masin de mi jangi hadise ji ho ala hombita goro ayi annabi jo hombiti awo re mo ummi fu warti daga dari biube beddi parasi beddi na himbe do hakadi to gaman le muje on yata do to a sodi a waddi a joggi nyande suduma shedanu di doggal suduma kada rasare ma sam jango qur'ana hutinira annabi joy bana le mu way jango qur'ana hutinira tako kango bo bana dibinore katamrati da mu hada yibun amma wala ri halaha to a hoy dibinore ko a metti no do weli ay to jangi o hutinira bambar jari amma nde o wuti o jangata qur'ana man o mu'mini jo o jangata ko de hutinira to se o wa'i bana dibinore wala hure gol kam nde o jangata ko mo ne di tanana haye babal dali misalu o wi nafikijo jango qur'ana do bo karrai hana bana hure rido da mu hakka dayibun urdi do nananan do uuri weli kam amari wa murun yota be to be fesani ma uldi do dem gal amodan na hadi to do kan nafiki jon fa jango qur'ana fajiri jo jango qur'ana nafiki jo mo jangata qur'ana bo annabi jo yiba wa ibana chikil je kadde roddo mo ame anyami ure gol bo fay wala to gamman jango qur'ana patto jangan der lewru sumay do handi o janga o jangida be no handi o wada der sumay may o jangida be bikkon de robe o heban bar jari so sey dembo dum do mari jawabu bo musa jaba bo don o do ana ardibe o do ana leddi o do ana hore ma ko bezuriya ma ko khairu dunya ilahila se atawa bako sumay jula do ko dum e boshi do wodi den der lewru ndudo man en wi dum lewru qur'ana annabi do wi mo sumi lew ramadan do imanan wa tisaban bawa habbi an yasum go lewru sumay do se a wi imanan allah mi wada dum do nukinki mi nukine ko annabi do wi do wa tisaban mi do fagbiti ram bal jari bo allah mukkan bal jari bo be sumay je mi sumata dole on didi do kase wona a habba anniya ahabba ni anudini suma do dum farilla ahabba ni suma ya suma do bo alo tammi bar jari halla ngam annabi do wi imanan wa tisaban se hautani ha anniyama to annabi do wi to nini goddo habbiri anniya banni ha suma je ma ko do ha de timmi ngufira lahu ma taqaddama min zambihi zunuba je ma ko ko wadi no go pat allah ya fayi pamarika pat Allah ya fay nane ma zunuba petel kam to adai mangani Allah ya fi petel
to adaya geddal mangal bo pamaral ma yafatake to ha zunubaji diye jion annabi jo wi Allah yafata do ni do fa haqi annasumu go lewru sumay do imanan wati saban man ko be wi zunubaji pamari ko yafa pamari mawdi bo so o dimba mawdi go burna ko tekki cembidi ndugo de cembidi ndugo patte sama warta zunuba wa manga manga wala sembe o yafa pamari kapat o hoyina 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 mawdi bo mawdi bo wala famdita ayi fayin tunde wa man gamara mabana imanan wa tisaban gufira law ma takadda min dambi waman yaqum lailatal qadri imanan wa tisaban gufira law ma takadda min dambi waman dama ramadana imanan toka waman samata waman gama ramadana imanan wa tisaban gufira law ma takadda min dambi to asumi ramadana haqi anniya anuddini afaqitul mardari alla yafani mazunuba dima maudi pamari maudi bo hoina warta pamari to aloria haqi anniya daruki daqutiki lailatul qadri imanan wa tisaban kanyuma do nuddin ki be faqitir ki mun banjari fahin alla yafana mazunuba dima pamari bo maudi aloria wadi fahin hoina di warta pamari to anabi alkaweje do daga aran su mai do hatimmi imanan wa tisaban Allah ya fa dai mazruba di ma pamari maudi fa ino hoina ayele uru do ka dum sharul muwasati sharu sabri amunya do dewal tona amunya ko ta are walla amunya bo do hala anyo abernde ma ta aluta jomirawo kanyumbo amunya tona amunya awawadadu den fahinda amunya tona amunya heba tambar jari ngam annabi jowi hadisul qudusi jola la do wiya bi adama do acci nyamdo mako acci suno di mako fu ngam amfa min ajli a foti kala de wal fudo mari sura amma banda sumay a o julan do na o yahano nangala waro juula wodo juula man en do lara sura julde man ay o hijjan bo do mari sura ay o wadal zikir bo non do mari sura wada la ilaha illallah ay to amma sumay bo to sura sumay may wala to kala de wal fudo mari sura se sumay on tan wala sura kanyi wadi allah wi o efti sumay kam dum jema ko kanko yobata kala sumi do fu ngamman bar jari undi to hander lewru do ta goddo jaba bar jari on di fatora mo shahrul muazimun shahrun mubarakun shahrun fihi laylatun khairun min alf shahri shahrul sabri wa sabru sawabu wal janna shahrul muwasati shahrun yuzadu fihi rizqul mu'mini shahrun awwaluhu rahmatun awwaluhu maghfiratun wa wasaduhu rahmatun wa akhiruhu ibqun minan nari to pat der lewru sumay on bar dari ji do woni en jangino bo to lewru sumay dari bana daga hande do sufidati shayadinu shaydanu ji ka pat se shaydanu ji do di fu di tigge watungalnu maragatu shayadini dundar ni di lati di jongeji cembidi mawdi bo kadiro sedi lulli dine cen anu to tigga man o hatta ko ngel yo wada waswasu kanji wadi allah wada malaike en to tiggi habbi cen anu jigo mawdi mawdi do kase lulli dine ko akos edo hauta dan warta bala malifi ma badi ha sodi mawdi ka wurdana kanji wadi geddal mangal mawna tande sumay ayata geddal mangal ande sumay segge de pamare do boche dalu di pamari pamari tongali gon diwata diwa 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 haya habadita to gamman do dum lewru wallo tirki lewru sumay do annabi jo iman afdara sa iman to asunti di sumi do kala de hiri pat asunti nay goddo de hiri fu asunti nan mo da asumi le ramadan imanan wa tisaban adon nafa alkalaje imanan wa tisaban adabi lailatul qadri imanan wa tisaban den kala jemmare fu
kala nde nange bote fu asumtina goddo hala ruman timmi to ankam baya di filia di se wol an kala ruman timmata se ta homniri be jibrila jungo be jungo no a heftirta goddo homniri be jibrila jungo be jungo bo bernde ma bo do to nyaddo no masi alla delmina de warta on tokka yigo ko wala hama ko o do yorbina himbe o do lesmi hore mako den gondi mako bo dudan to wodi ko wadi o woyan do o woya ha on jeedina mo ha o jeelata o homniri be jibrila on mo homniri be jibrila bo hesi jungo be jungo to gamman annabi jo wi to asumtini goddo den lewra mabana waman faddara sa'iman kuje wadi bana joy on o limti ha sumtingo sumi do man do go oni alla yafana mo zunuba di mako fu asumjina goddo fadan na harna mo fa alla yafay ma yafana ma zunuba di mako fat ye tu wata ko gote ko wo bande wore alla yafana ma zunuba di mako fu den alla rim ina dande ma daga do hite o rim den dande ma daga to hite an ka wala den na sobe hite den fahin o hokkete barjari mo asumtini man banno o hokkata chumi no mo asumtini do ho ay bana ma di o lora hokkama ndam barjari hore ma nda ya fane go zunuba darim ina go daga hite den bonda fahin alla hokkete barjari mo asumtini man ndambar jari ma ndambar jari ma sunti hadiso do ka tembe non no mari ganya di fora tango do do fulu mo kat mbar jari wala mo andi fa wala o kata sobi do malaike pat anda be fu gam alla wi sumay no je am min wande ta sumi do de asaw mo lifa li o wi sumay do min mari sumay wodi ha men nan go be wi alla no nyamana to kanyo lo yisu mai ka jema ko ay jotta amma hebi amadi sifa hande sifa di allah allah yisu mai do bana be do kama fasiri li do malaikati wakati asumi ka eggi do abi adama sam a hoti a am der malaikai ma wa ana azibihi min warjatamo asawmu junnatun den o yisu mai do dum wawarde dum gasol renowol ma daga to hite asumtina goddo kala de o subdata pa asumtina ma do mari barjari ma ko den barjari sumi do goto bo ko malaike nanda ko Allah hokkata mo kala kude patto atoni goddo kadi wadi annabi jo wi o yidi dereji ma ko do sumay duda dereji ma ko dargal to dari do atoni wane be yoba mo atoni wane be yoba be kosta julde ma be hijjuma be kala kude ma de khairu pat be yoba ngam wala wala duniya sankita ma dum ga duniya wala kude ma de a huyi bodde go kanje be yobirta be atoni man be yobida kude bodde go patima malaike wiya allah o do jangel ma do ma tonyande ma ko do duudi aburi sembe kude ma ko bodde ka pat min bokti min yobi jotta ha kude ma ko bodde do wala ko o luttiri ha kude bodde se sumay tan ngam to bodde timmi kam jotta kam be boftay kalude be do tokka rufugo do ma ko o toni wane o wala ko gal bongal be bofta kallude o da be rufanam dillo al janna an kam accu mo daraado o go wara o toni am be bofta kallude o do mal be rufa do ma fay be wi'a o dillo o do kana sa al janna to jotta ka bodde man ti may ko o huyi bodde ka patti mi selukti sumay allah jiangel ma do gel yeddi ma ha buri sembe tonande ma gel dudi kude bodde ka patti mi se sumay ma ko tanduti min ho asuma e jema ko may min yobana allah wi a asuma e kam yete ona na onon ho yobi mo ay mbar jari suma e mako na onon yobi on andango mi hokki mo do kam min on mo o sumi ngam amman min yobata mo min andi bo ko yobi mo yobirta mo ono ma on anda dum ngam man to nyande ma ko dudi ko ko to yidi duniya ro pado to ni mi efti to nyande ma mi yobal be fu na de mo aljanna be suma e mako ma ay sumi wo sumay boddum sumi ngam Allah banne ni be shardi jiro Allah gar chefu Allah efte to nyande man
ngam Allah manwi sumay kam ko mari walan watta malaikan huwa sumay yobira goddo kanyu gawarata to ngam man asumdina goddo ahomnira be jibril ata mohomnira be jibril bo dunia do bela hayra pato hisi ngam derde mako del man goldi mako dudan o wona der hisbe to an kaida wona der hisobe manna sahabo en denani bar jari sumtingo goddo do se bebi lalu ya rasulullah laysa kullana najidu ma nufaqiru saiman laysa kullana najidu ma nufaqiru saiman annabi jo amino wodde amin katala sa'in min wala ko min hokkata goddo sumtira man annabi jo wibe a yu'dillahu hada sawada sawama man faqara saiman ala mazaqati labani aw tamrati aw shurbati min ma'in sumtin golo naway hunde fera yata ho afa annabi jo wi a ko wo bande wore a hokkimo kosam o wobi kosam o sumtiri ko dibinore wore a hokkimo ko ane india mona ko fela linimo o sumtiri fa to Allah hokkete barjari mako waman asba'a sha'iman waman asba'a sha'iman annabi jo wi ko moy harni cumir ro kana sumtiri mona e ne to harni mo bo annabi jo wi do ka sadahu Allahu haubi syurbatan la yasmau hatta yakulan jarwa to asunti ni moka honne rebe jibril Allah fonde de bele la turgaderi a heba en barjari yamu lelima e no to aharni kala de hiri fu aharna chumi do bo to do bo annabi do wi Allah on wi o yarnete wedu annabi do ma meta nana donka ha ha anasanja manama an ka bi al jannatu ta to harni sumino to ngam man ta goddo joda wiya sendo be buuje man famditi mi acci go mota di do sala mi acci kaza kaza an fuuri ko awata wadu goy be do no sen ha mota di amba wada ha malanke to te al te wadu go ha malanke leda ji don ko leda ji alaji ya kasaro an ma awadan dede ma be ato do wada dede ma be an bo wada dede ma ko mo be jemu en wi shahul sunna dubbingo shahul de lew ramadan dum sunna enen bo en tokkobe sunna manen ahlu sunna en to gam may sen tokkatan kan yamman jotta ka sunti no be himbe duda himbe fami hadizo do ka be dudan masin to ayerdi ana ta sumdingo himbe ko de be dinga ko be bar jari ma ana heba dada be bar jari hore ma an tan e ba tambar jari goddo fere de wallahi bismillah ko de an kai ba tambar jari goddo fa se je hore ma no tan o heba bar jari suma ma o heba o heba o heba en wadi bobba be sumtin go man hikka ka jotta ha foundation do mo mari de de ko sumtin da man pat ho an yaraton to o defan on nyamdu wondu o yara goddo sukta ton o bayra fu irumbana be walaro be gobro en gamza en o kam min yada be ko e ba ko fiji wada na be hoti da fu he ba hota to wari sumti man he ba fere hoti da ga wa o woni man dayan o wala ha he ba tan yiri bon hoti da o ya o bayri da fu ayi asunti ni mo a harni mo a bayri ni mo mbargari ma o ka takku fa atimmi digani gamnane ma annabi jo wi himbe dido be jurumbe gorko mo wala debbo be debbo mo wala gorko hadiso no se be dingi wal go wala re gen tonji mabbe warti bana hunde wonde do fahi kadi min kam mi jangi ko annabi jo wi mi wi ay on ya on tawa ya mai min kam mi jangi ni onna moy fu ma yotta noy mi wala gorko abibo debbo mo wala gorko be yurmina mo mi wi ko mo ya onna ballo be kana do waji to Allah wadi wona der wallo barka daraja annabi jo Allah jabal en kude meden Allah ko en barjari sunay do dede Allah wadi en wona der rendinabe ibgo e hite barka daraja annabi jo sallallahu alaihi wasallama Allah hokku en bawde bo sultin go himbe en wi lewdo dum lewru on annabi de dum lewru on do risku di kala mu'min jo fu beddata Allah do riska himbe do e hander lewru do Allah wadi en wona der riske tebe hander lewru do wadan jawdi man bo wona ajude meden ka wona berde ngam jawdi to woni ha berde di huwa ta ko gugal Allah
to di woni ha jungo ndi huwan kugal Allah kadi wali goddo fere a tawa do joggi di tak o wata kugal Allah be mari do di wari di joni ha bernde o to Allah wadu ko Allah hokkata en man wona ha juude bernde bona dum suudu Allah Allah do ha bernde jodi do ha jungo ndi huwana Allah barka daraja annabi sallallahu alaihi wasallam ha do kadi.